horejo APESS mo leydi me Niger biteɗo Amadou Seyni. Haqiqan seni Allah jaɓen en jewtiden e makko ɗume woni walde mawde nde durooɓe leyɗe meɗen gal leyɗe meɗen Afrique hirnangue fof haqiqan no goodi walde nden ɗendan nder leydi me Niger ɗo enɗan kanko woni horejo APESS on ɗen seni Allah jaɓi en jewtiden e makko e dow radio ji international seni Allah jaɓi. Horejo APESS, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Joni komin jiɗi min jiɗi kalnamin ɗume woni golle APESS ɗum manda APESS. Miɗo yette sanne miɗen jetta wuddu radio moɗon télé moɗon dokoy ko garɗon fa ƴamon ɗum woni APESS. Fadde anni jabade ko woni APESS mi holla APESS singa kana hitane 1999 hande eɗen mbawi yiide APESS wakkati singa warde hande no wodi duuɓi 34 APESS singa kana leydi Burkina wuro no yi'e Bobo Julaso leyɗe tati kawri gaɗi APESS hitan hande APESS no gonna leyɗe 13 APESS kandi woni walde kawrital durooɓe hawruɓe nufayere fa jingana durgol yaha yeeso. Donc kam woni mana APESS leyɗe hirnange e leyɗe yannange leyɗe 13 ɗe fuu ɗum APESS darani no darani durgol no darani maral ko watta tawa yeehi yeeso ɗum woni walde APESS. To APESS Niger ne joni no min jiɗi fama kandu ɗo foti warde joni ko singina fu kañƴum singida wakkati goto. Jonda ley hollude APESS singa kana duuɓi 34 ni ley leyɗe tati arane cinguɗe APESS yimɓe Niger jeehi koɓe jeehi do koy dow inde durooɓe leydi Niger ɓe jeehi donc koɓe garti ɗo ni nden APESS singa. Mais si APESS hokka talkuru leydi laamu ngam nden ɗo wari siri mawɗo gon watte talku fa waɗe hitane 1991 nden APESS heɓi talkuru leydi Niger ɗo no wodi laawol golla kam woni mana duuɓi ɗiɗi ko ɓe ƴuwoyi bobo ɓe garti ɗo ɗo ɓe keɓi talkuru ɓe golla nder leydi Niger. To joni nomi a wawi haalande mi horeɓe foto woni ko mari APESS Niger fande maɗa yottade to ɗon to andu keɓuɗa warako ngol. Horeɓe ko APESS waɗi ni en mbawi limenɓe ko watta tawa en bofatani en mbawi en Jibrila Kowet latike horejo APESS Samari Himu Kodo ko latike horejo APESS Ruga Boubacar Altine latike horejo APESS hande min woni horejo mo leydi APESS mo leydi Niger. Donc en mbawi en ni APESS waɗi horeɓe nayo de singa warde hande. To joni na wawi haalande min APESS leyɗe 13 ɗe indoɗa na wawi limtande min leydi ndiye e ndiye to APESS woni ɗo fayade leyɗe meɗen lettugal leyɗe meɗen. Hande gollata ngam sai mi sendirani ɗum no wodi nokkuje gon to APESS laati no golla mais wattayi biroji golloji no wodi leyɗe gonɗo koy no golla watti biroji to gollata. Donc eɗen mbawi kiyen APESS pecce tati waɗa fecco wongo gorgal goni wuddumu mawno wonana ley wuro no yi'e Thiès de leydi Sénégal. Donc wecco gonɗon no hawri Sénégal no hawri Gambie no hawri Guinée Bissau ɗe goni ley no hawri leydi Mauritanie. Donc leyɗe 4 ɗe goni ley feccere gorgal ley feccere hakkune ɗo wuddumu wonana nokku no hi'e Dori ɗon wuddu mawnu ɗum woni ɗon ɗo koy no mari leydi Burkina leydi Mali leydi Niger leydi Benin e leydi Togo. Si en jeeyi wecco lettugal ton ɗo wuddumu mawnu wonana nokku no yi'e Garoua
nde leydi Cameroun kando kan hawji Cameroun ɗon Centrafrique, Tchad e leydi Nigeria. Donc ɗo woni to APESS woni, to APESS woodi gulli wonɓe no golla dow inde APESS. donc waɗi jahale gaɗama Ghana e Côte d'Ivoire anniya no woodi toon ɗo koye heɓa singa bureauji APESS ko leyɗe fayi he Guinée Conakry anniyaji no goodi. donc ni APESS on o ñiɓira dow fa wari ley. to jonin horejo APESS komin jiɗi min paama APESS no wonno no jangginanno durooɓe no waɗa fayndani danɗe jangirɗe Niger ɗo endan heɓi ɗum na fa jonin kanka e no woodini golleji feereji muɗum ko gollata ko wana iri jandeji ɗin ɗon. e jande ko kiiɗa wakkati ni APESS on ñiɓano singa ni singa kana dow laabi ɗiɗi mawɗi. laawol gotol no hiye luwal kam woni hunde fof ko yadata he durgol he mardi kam woni kam ma'aninta luwal gal alluwal gal do ko woni hunde fof ko hawrotiri he jande ko firtata hakkillo yimɓe kam woni alluwal gal kam woni andal ñeeñal fuley alluwal gal woni. donc illi ko APESS singa dow cingue ɗiɗi ɗe APESS singa. si a daari no arande do ko a yiyam APESS on jehannoɓe jiide APESS gaɗannoɗe doori modibaɓe no jaha kanankoɓe fina tawa no jaha yimɓe do koye jannguɓe andal kesal kamɓen do koye no jaha durooɓe ɓen he koye muɓɓen ɓiye jaha. donc nde ɓe jeehi do koye dow kulle ɗiɗi mawɗe ɗe ni yimɓe kokkata ande muɓɓen he golleji muɓɓen. donc jandeji gaɗanoma sanne gam wakkatin duuɓi 30 warde joni wakkatin ko hiite jahilare ɗum ni yimɓe gala ande kewɗe sanne no heewi he durooɓe. nden APESS wurtini bindidi hoore muɗum donc dow ballagam modiɓɓe wonɓe ɗon ɓe ni e ayiɓe ɓen ɓe kawri ɓe burtini bindi ko watta tawa ɓe keeɓi ɓe kaldi durooɓe ko watta tawa durooɓe ɓen keeɓi jangginama dow majjum. donc wakkati leyɗe ɗen fo yimɓe mum jangginama modiɓɓe jangginama ley maɓɓe ɓe garti ɗo to ɓe jangini yimɓe. donc ko heewi heeɓi faami e talki dow koyna eɗen mbaki en defte windama ɗon ko heewi ko yimɓe APESS tawaɓe hande no goodi ɗum. mi ayi wakkati no jahan no baylo hande no andal heɓirte no seedi hedden no andal heɓirteno. donc ko heewi denno cuuɗi jande gala ley nokkuje muɓɓen ɓadaki cuuɗi to jande woni. donc hande a yii jande ɓadike durooɓe jande ɓadike yimɓe fuu. donc a yii kam waɗi ko laati hande ley jahangal APESS gal ma golle ɗen ɓuytiri sanne gal laamu durwi ɓadini jande durooɓe. sayni ko laati ni ko annduɗa durooɓe wona no teddimɓe jande fayde suudu jande ɓadini se anniya on wala fuu yimɓe gala no jaara sukaɓe fa jangowa. donc kam waɗi ley jahangal APESS ɗum ɓuytiri sanne gal laabi ɗi yimɓe tokkata hande ko diwa ko kabda jahilare no heewi sanne. donc ɗum fu ɗum ɓadike yimɓe se anniya no woodi fuu iɗum woodi mais haɗayni fa hande ley hakkillo APESS ley jahangal gal ni jande den ide ɗon. donc wakkati warde wakkati yimɓe no kawre jangine dow kulle kese garɗe hakkilloji muɓɓen pooɗe dow kulle kese garɗe e pamtine no jahangal gal wonno yaara. to jonin horejo APESS ko min jiɗi min paama hande nder wakkati mo zamanu mo gonɗen ɗo enɗen kam woni maroɓe meɗen kam woni durooɓe leydi Niger hande saɗɗaji ɗiye gam nokkuje dow filla ko darta no rafi hakkille fukkingo nokkuje kewɗe no tawa e nokkuje mbaylaji waɗi haro nder keeri toon enen nder leyɗe meɗen hedduɗe meɗen kamɓe du kono jaɓayno durooɓe leydi Niger naata. joni APESS ɗume woni no tokkiti koyɗe ɓen ɗennan do tindingoji ko tawe ɓenɗo saqqaji muɗum ɓen ɓuytake. hande a wawi ni ki'a saɗɗaji ko durooɓe leydi Niger tawrani woni eɗen mbawi yiide arande hande duroo kay fuu nokku to durtani kam filto hande en mbawi ji en nokkuje to durgol jeeyi
to ittana durngol na to durngol jeyi wadde ɗon nokkuje ɗen hakkillo fukkigo heewa ɗon. Donc ɗum no ɓillani Durooɓe sanne. Nokkuje gonɗo koyno ɗon fa hande nokkuje ɗen yimɓe gonno dema ɗe, demal wonno waɗe ley nokkuje to durngol watte. Donc ɗum ɗo koye ayi ɗum wartani Durooɓe saɗorma mawɗo sanne. Donc kadi nde adi ɗo koye hande Durooɓe ɓen he koye muɓɓen ko kollunoɗen arande ardinano filla dow laawol jande ɗon ni ɓe kokkay jande nde sembe sanne. Donc hande ley cuuɗi to sawara adete to sawara waɗete fuu na nokkure to golleji mawɗi goni fuu a tawan ɓiɓɓe Durooɓe kewa ley cuuɗi ɗin. Donc ɗum ɗo koye ɓeydi tampinde ɓe sanne ley jahangal ngal. Donc eɗen mbawi yiide ni hande durngol kay ɓiye ley saɗorma mawɗo sanne, ngam ko andanɗa hoorema hande durngol Niger sembe muɗum fuu dow durngol koɓe kiita durngol egga hoɗa non, wona durngol kesol noon, ko heewi wala no waɗa durngol kesol. Donc durngol egga hoɗa dow koye wakkati fuu say dilla jaaha piloɗa ñamande dabaji ley nokkure gon. Donc ɗum hande jahangal warti saɗorma warti ley jahangal sanne. Donc ɗum tampiniɓe sanne, ɗum talkinɗini woɓɓe, ɗum waɗi woɓɓe ɗo koye hande acci durngol gol, ɗum waɗi ɗo koye hande woɓɓe boppi durngol naati golle gon. Donc ɗum fuu saɗormaji ɗin kan dimani ɓe tampiridi ko waɗi durngol gol wala no yaha yeeso. Donc laamu e hoore mum so en eti en daari ballaga ko durngol wonno waddana laamu, kamɓe mbi ley jawdi laamu Niger ley hitande fuu durngol waddata 13. 13 on fuu e durngol ƴuuta durngol ɗum ƴuuta durngol waddata ɗum wona hanƴum tan woni ballaga durngol, mais ɗum ƴuuta ko yite direct e durngol ɗum kay direct non, mais ko ɗum haɓɓotiri fa ɗum walla ɗum to yaha yeeso no heewi sanne. Mais si a daari jawdi ko laamu wonno watta ley durngol gol faagol jooɗo faagol tabbitagol yaha yeeso fuu tati dow hemre, e durngol gol e eto gon no watta 13 dow hemre. Mais sengo goto ko laamu wonno watta fa durngol heɓa jooɗo faagol wooɗa tati dow hemre. Donc ɗum ɗo koye ɗum eggay gan illi wakkati Nigeria heɓi hoore mum warde hande ɗum wayloto ni no hakkunde go'o yaade joyi non, hitande nden fuu hakkunde go'o yaade joyi ɗum woni ɗum ya fa hande ɗum hewtay 10 e waɗi ɗo koye leyɗe ɗen kaali aadiji mawɗi adama. Donc jiide gaɗama ko yite engagement aadiji ko Maputo, aadiji ko Malabo, ko holli ko tilsini leyɗe e leyɗe do koye aadi ji dow jawdi muɓɓe leydi no gattan fay famɗi 10 ley durol. Donc fa hande etoji gaɗi me fa hande leydi Niger ni wala yottaki ley aadi mo aduna o. To joni hande ko jiɗmin paama APESS no gollida e walde nde rewɓe, gan hande walde fuu wonde nder leydi meɗen ɗo enɗam fuu say rewɓe gattel. APESS no woodi ko kandu ko gollidirta e groupe aji yeyraɓe. Komi wawta ɓeydi ɗon ni woni APESS no gollida he rewɓe ɓe jiiɗa ɓen, le bureau mawɗo on ɓiye hen ɓe waɗi eto mango waɗama won yi'a se wona rewɓe e sukaɓe no kokka nokkuje ɗe hoore muɓɓe le APESS no fuu walde den heɓata waɗi golle mum no yirri. Kam waɗi rewɓe ɓen ɗo koye ceɓana ley APESS kokka nokkure muɓɓe ko laati hamɓe ɗo ɓiye goodi hoorejo maɓɓe, ɓiye goodi kakkiliɗo bindi, ɓiye goodi mawɓo jawdi bureau ni, ko laati hunde fuu ko woni haaju maɓɓe harto maɓɓe ɗon ƴuuta ko yotto bureau mawɗo, hatta do koye ɓiye ley bureau mawɗo. Donc golle maɓɓe mawɗe kam woni ɓe ɗowta rewɓe wonɓe ley nokkuje ɗe kiiten département en, taƴol to kiiten commune en, fa yotto ley gure potore noy watta ko tawa rewɓe hakkunde muɓɓen keɓi kawri titi golle ko durwiditta jahilare, ko durwiditta talkaku, ko wattata ɓe keɓi jawdi ley nokkuje majjum. Donc ɗum woni baale rewɓe cingaɗe ɗen, ɗum woni golle maɓɓe.
to madalla fawarde joni bandiraɓe meɗen ƴewɓe télé hoorejo APESS min jetti sanne on nandi e ndu konna kano hoorejo APESS mo leydi Niger kam woni ko nanɗen ko jewdiɗo naninde ko haalneɗen ko APESS golle muɗum ko woni ɗo enɗan ko gollitta e Durooɓe fayndani yaade hunde fof ko laati hano kabaru marde en ɗenɗan min jetti sanne e président APESS min jetti sanne en jetti on sanne to assalamu aleykum